Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e windande men hande, windande adinde. Mi wino noon jangde saɗani ko teski o ton saɗi. Kala ko janguɗa hen teski ma wona hen. Ganda ɗum ɗo mi jangi ɗum ka so ɗiggi kadi ƴetta goɗɗum. Wadde joni hande eɗen janga alkulal gotal mbawe ngal rende ay ɗo feccete hen bange wona qur'ana arab goɗɗo wona pular. ɗum woni so mbaɗi noon tan ma fofti noon. on ji harfere nde ɗo wotere wiyete alif. ɗo so ɗiggi andu a sirti e majjere alif. qur'ana o dow ha less alif ko tan wayi. joni noon ma yi toon alif o so waɗi ni ko alif mbimami. joni noon so tawɗama ko hakkude bindol jiya wona dow to, a faami. tawɗama koye sara bindol jiya o waɗa ni, o ɗakko sara ɗo o yalta seeɗa. so tawi noon tawɗa ko waɗi ni o seetan ko wonɗo o tiginte, walla saha jiya waɗani tan ni tan waɗani haɗa ɗo, kanko woni ɗon ha joni. ɗo tan jangata mbawa ɗo a sirti e majjere alif hankadi. kalɗo alif winda ka jangowo. ɗo woni alif o moni o goto jangete, o tan bindata jangama mbawamo. ɗo noon ko so woni hakkude, ɗo so woni sara. wadde oɗo alif andu kanko tan woni oɗo, o tan jangete. heddi noon so woni arwande e so woni hakkude e so woni sara e ndiɗo mbaadi tiginte o tiginte ari ardi. wadde a faami wotan ko alif walla tiginte. ɗo tan kaɗɗa tan jangete e alif. alif tiginte ko gotum. so wayi ni ko tiginte wiyete, so wayi ni alif wiyete. fof so rendi noon andu ene lima goo ni windirte. on ji wadde ko ni woni goo. alif no ko goo tan firata. wadde ɗo ko alif, ɗo alif jowiɗo, ɗo ko alif taƴƴo, ɗo ko tiginte, ɗo wiyete ko tiginte. ɗo haaɗi ko jangete hen ko e hewde e alif. ɗo tan haaɗi. janguɗo mbawa ɗo hankadi kalɗo alif winda ka jangowo a sirti e majjere alif. alif tan woodi walla tiginte ari ardi. tiginte noon ne wayani ne wayani. alif ne ene wayani. ene wi alif wiye jowiɗo, alif wiye taƴƴo. ɗo ko dow o woni, ko dow o yowi o wiya alif jowiɗo. ɗo ko alif ko taƴƴo haala o wiya alif taƴƴo. ɗo ko alif ɓolo. onayi ɗo ko alif ɓolo, alif jowiɗo, alif taƴƴo, tiginte tiginte. alif alif jowiɗo, alif taƴƴo, tiginte tiginte. ɗone saɗani pular ma nani. wotan ko a mawɗo. ɗo so ɗiggi a sirti ko wiyete a. woodi tan ko a tokoso nani ko ni wayi. fo so ɗiggi a sirti ko wiyete a tokoso. woodi ko a poɗɗo nani ko a goto. ka poɗowo ɓeydu a goɗɗo sara makko.
wona ɗiɗi wona fooɗi gasi ɗo a haaɗi ko jangata e a e heewde yaltaani ɗo wa saha noon njiya a o waɗa ni o waɗa ni njiya poɗɗo o saha njiya waɗa ni nani nani waɗa ni waɗa ni gasi ko atan won ɗon oɗo woni oɗo oɗo woni oɗo oɗo ko a mawɗo o woni a tokoso o woni a poɗɗo o ɗo a haaɗi wadde a faami hande allif jannguɗa kañum e allif jowiiɗo e allif taƴƴo e tiiginte mbaɗo ni o e tiiginte mbaɗo ni o gasi en gayni ko wiyete tiiginte nani ɗum ɗo tan woni allif jowiiɗo allif taƴƴo tiiginte pulaar ne ko ɗo haaɗi wadde mbaɗa ɗo ceerundal ɗo mbaɗa ni ɗo ko pulaar ma ɗo ko arab qur'ana windirte ko ni wadde a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗono ko a ɗo ko a ɗone allif jowiiɗo allif taƴƴo tiiginte on ji allif so adima hakkunde bindol ko ni o wayata allif jowiiɗo sara bindol ko windanno ko o yaha ni andu ko allif taƴƴo o yaha less tiiginte waye ni walla waye ni o so ɗiggi tan a sirti e alkulal a sirti alkulal allif jowiiɗo allif taƴƴo tiiginte ɗo tan jangata mbawa ɗum law ceerta hen law joni ɗum ɗo woni goo nani wadde paama allif ko goo allif jowiiɗo ko goo allif taƴƴo ko goo tiiginte ko goo ganda kadi aane to bange limore ko goo tan firata a ko goo firata a mawɗo ko goo a tokoso ko goo a poɗɗo ko goo limore so limoya sa yiɗi a andu ko goo won ɗon allif ko goo allif jowiiɗo ko goo allif taƴƴo ko goo tiiginte ko goo ɗum ɗo woni windere mon hannde ƴettonde janngonde mbawonde so ɗiggi kadi jang kadi garnen wonde inchallah ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin wonande jiɗɗo jokkade e windande he mbatta ko 00221 117 906 14 81 mayi WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma mbattaɗa e golle jahoje ɗe so Allah jaaɓi inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wa salam